a wawan a contrôle a téléphone debbo maɗa ko ɓinguel maɗa ko gorko maɗa a fama kala yimɓe ɓe yewtiditta ha whatsapp fou to wodi tefanaɓe ma debbo maɗa a laran kala koɓe yewtiditta fou banni an debbo to wodi ɓe gorko maɗa tefata a wawan larugo ɗum gal téléphone maɗa na sey to a wi a jiɓi téléphone mako banni téléphone ɓinguel moɗon bo. amma hedde ko mayɗo miɗo toro ɗiɗi kala ɓen ɓe abonayi fou tan guejjite warugo less seragal jungo moɗon ñamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo on gara on mema dow maji banni ɓawa to on memi dow maji on dari alama kugel feere wari banta alama lenguru sey on mema dow magel banni ɓawa to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton sey gar on mema ngel dow to ɗo on hokkata on deɗe kala nde min gerɓi vidéo kesol fou on daragol ɓe koyɗum nonnon tan guejjite warugo deɗe ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel to on memi dow magel on guigel garti amblé ɗo on hollata deɗe vidéo meɗon gol fottani on tan guejjite warugo ha less babal commentary on accana min commentary je encourage tamin heɓa min gara ko waddunogon vidéo ji tilimɗi nonnon miɗo toro on tan guejjite warugo deɗe ha babal alama sharing ma bo partagé ɗo on partage lien vidéo mayɗo ha nder groupe ji moɗon whatsapp facebook telegram e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta dara mbotoro be majum. assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh sakiraɓe mi silminake ɗo moɗon mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fu ɗum derrawo moɗon Adamou Haruna banta noon no min mbi on ni min gaddani application lawol ngol tokkata contrôle kala téléphone goɗɗo mo marra haaji fu ɓawo en gaddino application man ɗo en gerɓani ɗuɗɓe nder meɗen en martino bo en darnay ɗum en darni ɗum amma ɗuɗɓe ɗo ƴama min application man min artino min bili ɗum be de vidéo man fu de no ɗum warete man ɗo ɗuɗɓe ɗo ƴama ɗum dalila majum min lori min gaɗi vidéo man hande marɗo haaji application man fu wawa min gerɓana ɗum amma naftoro ɗum ha lawol lamgol to naftori ɗum ha lawol ngol woɗa yehiɗo laara siriji yimɓe feere en minon ka wala ko yali min ngam man yake feere a tawan aɗo mari debbo ma ko ɓinguel ma sodanamo téléphone andi jotta ka fota mbiyata debbo am watta whatsapp ko ɓinguel am watta whatsapp dole accanɓe ɓe gaɗa whatsapp kujeji men fu ɗum warti jotta kam ɗum hunde zamanu goɗɗo fota wiya haɗan ɗum yake feere to a tawan debbo maɗa oɗo yewtida ɓe yimɓe feere en ɗum debbo tegal oɗo yewtida ɓe worɓe ɗo tefamo ko nandi ɓe majum a faami bo amma a yiɗi a fama ɗum ɓe o yewtiditta o jaɓata o accama téléphone mako to ɗo gal téléphone maɗa to min gerwanima application ɗo activi ɗum ni wala ko yaluma sey to jaɓi téléphone mako nder téléphone maɗa a yiyan kala yimɓe ɓe o yewtiditta fu to ɗum vocal ɓe gerɓanimo to ɗum vidéo to ɗum audio to ɗum photo a laran a yiyan hankoma kala ko yerɓani oɗo man fu ɓe koye ɗum banni an fu debbo a wawan a lara kala ko yimɓe ɓe gorko maɗa yewtidita ko to oɗo tefa rewɓe feere fuu banni téléphone ɓinngol moɗon bo a yake feere a tawan a sodani ɓinguel maɗa téléphone a anda isin ƴiye groupe ji ngel woni nder woodi groupe ji de kanduɗi ɗi yimɓe gona nder woodi groupe ji goɗɗi bo ɗum ɗi laftare ɗi mbawa ɗi bonnanangel tarbiya an a wala contrôle a anda yake feere se tawa ɓinguel maɗa salori a wiya ɓinguel am salori ngel wonnake a anda bo an sodanigel téléphone hokkiguel a contrôle ata a lara ɓe o waddata muamala ko nandi ɓe majum ya fama ɓe o yewtidita se a tawa o waɗi kujeji goɗɗi baaleji deɗe ɗi kanayi ni to ɗum haqqe dow maɗa an baba sare a contrôle kala ko salotto e sare maɗa fuu diga téléphone ɓinguel ma debbo maɗa e ko nandi ɓe majum ni ngam man marayɗo haaji application man fu wawa mata min min germana ɗum application man amma naftora ɓe application man ha lawol bongol a naftora ɗum to a yinan iyalu maɗa to ko ɗume amma banda a yaha a naftora ɗum ha lawol ngol woɗa a wiya a connecté ɗum be téléphone goɗɗo mo ka yarayma a lara asiriji mako ɗuɗɓe nder moɗon mi andi mbiya ɗo kana min gaddani yimɓe lawol ngol tokkata waɗa ko larugo asiriji yimɓe ko nandi ɓe majum minon min gadda lawol ngol yimɓe tokkata lara asiriji yimɓe hedde ko min gaɗa vidéo man yimɓe feere gaɗi ɗum ɓe bolleji feere feere ɓuuri temere ngam man minon bo min gaddani hen ɗum ɓe fulfulde application man na ɗum application amin yewmiraɓe application ɓe gaɗi application ngam ɓe gaɗa lumo maɓɓe marɗo haaje majum fu naftira ɗum ɗuɗɓe bo ɗum mar haaje majum deydey amma anda lawol ngol tokkata gaɗira ɗum dalila majum minon bo min mbiɗotoyi min keɓani application man ɗo marɗo haaje fu min germana ɗum min gaɗana ɗum bayani ɓe fulfulde nda no naftirta ɓe majum naftoro ɗum ha lawol bongol ngam ma application man min gerɓata ɗum ha youtube ma bo ha groupe ji je whatsapp wala bo min germanta ɗum marɗo haaje fu mata min gal numéro ji amin ɗi whatsapp mi tammi hokkugoɗi ha yesso ɗo min geccay on carɗi deydey ko heɓiɗinta min germana ɗum application man ɗo wot ko hokkata bo min germana ɗum application man na mere application man ɗum je coggu maranɗo haaje fu arande man ndina numéro am ɗon min Adamou Haruna plus 221 70 696 61 64 banni nda numéro Salih Hassan ɗon plus 221 77 226 72 mo matuɗo nder amin fu komin ko Salih Hassan yeccay on cardi deydey no watta ha herɓana on application man ɗo yawwa banta mi wi on ha ɓawo goɗɗo naftira application man ɗo ha lawol bongol ngam may to vidéo an ɗo hewtake mbawseni miɗo toroma habdu a sankita ɗum nder faraji maɗa ko ɗum groupe gotel gonɗa nder majum habdu a yerba ɗum to aɗo mari bandiraɓe ko sakiraɓe ɓe anduɗa ɗo mari ɗo guida sin probléme ɗo bo a wawan a yerɓanaɓe application man ɗo min matotira min yerɓanaɓe ɗum ngam ñake feere a tawan ko an man fu to hakkilayi a maran haaje majum to a yi a wala haaje majum bo ɗum nafatama jotta
ɗum tammima nafugo yeeso ngam a anda ko tammi warugo yeeso aɗo yiya jotta to kila aɗo yerdi saare maɗa wala probléme feere to ngam may ɗo habdumaru application ma ɗo a anda tan no ɗum naftirte ngam a anda ko tammi fe'ago yeeso ko ɗum tammi fe'ago ɓe bandirawo ma ko sobirawo maɗa ɗon wala ko yaduma sey to a ɗaɓɓiti goɗɗo a hollaymo nda no ɗum waɗirte tan ko an bo a waɗa ɗum ngam yake feere min gaɗa hunde feere to ɗum wari ɗum salake yimɓe feere gara ƴama min ɗum to salake ni salake min fota min daru min mbiya min loroto min gaɗanma ɗum feere maɗa min gerɓanma ɗum ngam may marɗo haaje majum fuu mata min ɗo numéro ji amin ɗi imin kokki numéro ji ɗi whatsapp gota ma ɗum numéro amin Adamou Haruna numéro ha gota bo ɗum numéro a Salih Hassane mo matuɗo nde amin fuu yecce on carɗi application man ɗo yerɓana on ɗum ngam may on jarama miɗo toro on to vidéo man yettaki on kabde sankite ɗum nder faadaji moɗon on jarama bandiraɓe fulɓe. Wassalamu.